page 400 et 401 ka tafsir al-Qur'ana de sura 29 walamma jaatu to mande arno rusuluna ne laabe amen be Ibrahima kan nabi Ibrahima to mande be adduno bil bushra welo welo on qalu be wi inna min muhliku min halkai ahli hadhihi al-qaryati yimbe de sare inna ala anna yimbe sare den kanu be latke zalimina ko be toñi be qala o wi inna fiha ande no tonde lutan annabi lut annabi Ibrahima makidum qala be wi Ibrahima nahanu ko menen a'lamu buri andade be man fiha be won be ton lanu najji annawta hulumen danda mo ala we be ngure makko ne illa mra'ata sona be ngure makko be ngu makko kanat on don on o latke min al-ghabirin ko jiado halketebe walamma anja rusuluna tumanen la ben amen ben arno lutan annabi lut si abihim o mapodi e mabbe wa dhaqa bihim o bittudi e mabbe daran kasuno wa galbe mo he lut la takhaftahu wala tazan wa tasuno inna min munajjuka men dande te cioni wa halaka e be ngure mande illa mrata kasona be ngumade attention alla kanko o fodata ko ande o hunnata aduna o yarirtandi yankenda hersa kanko Allah kanat be nguma e on do latke min al-ghabirin ko jeado e halketebe be wolani dum Ibrahima be wolani dum lut inna min munziluna min jippina ala ahli hadhihi al-qaryati edo yimbe de sare rejisan lette joni min as-samaa'i murde ka asama bima kanu sabuko belate kon yafsukuna be fasingino wala gatrakna gomdi men acci minha immorde e sare den ayatan mande bayyinatan bangudo le qawmin wonande yimbe yaqiluna be no haqqila wa ila madiyana andu to faade madiyana ko ben wiide wala gattarakna gomdi men acci min ha immorde kasare don ayatan mande bayyinatan bangunde le qawmin wonande be yaqiluna be no haqqina wa ila madiyana andu to faade madiyana ko ben akhahum musiddo mabben shu'aiban faqala ya qawmi kono yimbe ibudullah rewe Allah warju tijodon al yawmal akhir nyalande sakkitinde wala ta'thaw wa yaru fil ardi kalidi mufsidina bonnugol fakadabuhu be fennimo fakadatum nangi be arrajfatu ha cangongo fasbahu be onti fi darim ka galleli mabbe jathimin ko be jicci be may sidum feji wa adan wa thamud andu to fi yimbe nabi hud yimbe nabi salih wa qad tabayyana lakum gumdi bangani o min masakinihim immorde hodande mabbe no be hodirno non onon lagine on yidum on janganama dum ko adi reno don ko adi gouvernement mon fewa ko adi ministre be mon fewa ko adi député be mon fewa ko adi julaabe mon fewa ko adi imamu be modon fewa ko adi jongal e mon fewa dum on yidum on bangani on dum وزين لهم تولينا بالشيطان إبليس أعمالهم قل لي مقبل فصدهم أسكب أن السبيل بانتقل الله قال وكانوا بلاتي مستبصرين هبه يئله هبه سوتيله كوي هوري توار بيد وقارون وفرعون وهامان عند تفي بيتات ولقد جاءهم قمدي الدنين بيكد موسى بالبينات هجاج بانغودي فاستكبروا بمونتين في الأرض كليل وما كانوا بلاتنوك سابقين كوبي أدي تطوبه fakullan beedo fo goto kala akhadna men nangirno bi dhanbi yer bakkato makko men duytal men beydali awa enen lagine kadi e hino en reno en yaka seedo en himo wawi en nangirde enen kadi embere bakkatuji men di misikki on yi hande lemuni ala mojjude nay e dammi ala mojjude alla no wurti wuybo wujobe ne a ha fokkita mawnude fewndo ka fokkitan ma ittande ande don wujje don ma maya don dimde den salore mun dimde e remuruju din salo mojjude commerce on fo mudum hoyi jaasi o nangiri en kadi embele bakkatuji men ni watte yil faminhum man arsalna be me wurtu alayhi hori muhasiban hindu sattundu wifugol wa minhum man akhadatu bembe nangi dum asayhatu ha ciango may wa minhum man khasafna bembe me mutindini bi mudum al arda ilaydi wa minhum man akhraqna bembe me yoli misikki façon di letteji do fo ko ni lettira kala gine wo ko mutine gongol kaledi hedditi din fo en hebi yolibe ha ciabe mu fellabe sonkabe mudum be hendu wari tundo fo be yite sul fo hebi ay ko paske en huwi de nangal façon bonnireji di وما كان الله ونا لليظلم يمتوني به ولكن سكن كانوا بلات كم سم كورما بيظلمون كو بتوني مثل الذين صفا بين اتخذوا يكتب من دون الله كوري الله اولياء ودب كما مثل العنكبوت هنا صفا كدوني مرجاجا وال منن كو نومي ويرتا نعم مرجاجا اتخذت نgal jogitike baytan suudu wa inna awhana albuyut andu ko buri luude cuudin fo la baytul ankabut ko suudu marjaaja wal law kanu sino belatni ya'lamuna be andi
inna allaha andeno allah ya'lamu himo andi ma yaduna konko ɓe rewde min duni ko hewta allah min shay'in immorde pijo wal aziz kankon tedduɗo al hakim yeñuɗo e ñawre makko nde wa tilkal amsal ɗiɗo misaluji nadribuha min waɗani ɗi linnasi wonande yimɓe ɓen wama yaqiluha kono haqqiltaɗi illa al alimuna sowna anduɓe ɓen yalla waɗe jiyaɓe ka janguɓe goɗɗo de man torta majjere goɗɗo tawi batte menen men jangga goɗɗo wakkilo janga angal gandal on ko halkay ɗum jom muɗum majjere huwa jommum ko gaño huwata gaño mum sabu gaño ma ko jokkuma ko ha maya siko a majjuɗo mo janga majjere nden no jokkuma ha maya nde jokkama ha nata yiite خلق الله السماوات كانكو الله نكو تاغي كامولي دين والارض لين بالحق سبب غونكا ان في ذلك اندي وني دون دول ايات ما للمؤمنين نون دي غوم دي اوتولو جانغو ما وهي كونكو واينا اليك فاده مادا من الكتاب مودك دفتر واغي صلاه ني با جولde nden inna salata anduno julde nden tanha hinde hada anil fasha'i ga ibone on wal munkari ko anya kon sa juli no julirte wala dhikrullahi wallahi ko jantagol inde Allah denno akbar buri mawnude janta kala ko woni kon wallahu Allah ya'lamu him andi ma tasnawno kon do gollude kon ray musibbe julbe yiltode rewtoden dun do kadi kala qissa mo humpa don e mudum ma kala sababu nuzul ko humpa don e mudum haray o tafsir do ko fi mene wonbe kitade ben on yiltoto ka tafsir al-qur'ana mo mi adi wadude mano donc numéro téléphone ji 628 60 53 09 même numéro e réseau ji lagine din fo si ona areba ma wadon ka email ka Facebook elaji abdoulaye kala @yahoo.fr haray kala ko humpa